jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daraɓe yaw pindi tv garte kattande joom radio sabakande o gam yettinanol ko sifa kele gaden jeydeji leydi sénégal joni panen koye jeydi alkamisa sappo e jeegom lewru jeeɗo ɓiru hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gaden e jeyndiji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde quotidien le quotidien kam musimen jeyden ko ɓe gattande koye on ɗon relation hakkude exécutif kam e législatif oɗon wi kam musimen jeyden ko ɓe mbitande ko bruyar kay institutionnel woni ko teska toon to ganduɗa kay kañum suudu saɗɗiji leydi sénégal ɗum ko yuti el haali on ɗon loi rectificatif o ganduɗa kay kañum woni loi mo finance rectificatif ɓe kolliti noon kam musimen jeydiyankoɓe ɓe garti noon ɓe kolliti kay won document ji ganduɗa kay ɗum ɗereji ɗi ganduɗa ma won hande balɗe nogas ko ɗinon ɗereji kay nena toon e tabal mo ganduɗa kañum woni suudu saɗɗiji leydi sénégal ɓe garti noon e on ɗon section extraordinaire mo ganduɗa kay suudu saɗɗiji leydi sénégal en foti ɗum wadde hono wiide kam musimen jeydiyankoɓe kono noon jeyde arti e mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko hoorejo landa Pastef ɓe mbi ko kanko kay Ousmane Sonko woni ko nawa toon to lawol ɗum ko caggal nde ɓe ganduɗa kañum goni taniraɓe Serigne Touba jettingal ɗon pellital caggal ɗin ɗon konngudi ɗi o suuti toon to ganduɗa kay kañum woni Mbacké to wiyete e oɗo dimanche jawtuɗo holno waɗiri e gardidi natal muɗum jeyde quotidien le quotidien ƴeewoyen jeyde Walf quotidien kam musimen jeyden ko ɓe garti koye potedal hakkude mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e Karim Wade toon to dawa to leydi Qatar ɗo ɓe mbi holko gagnato hen kadi holko perdata hen ɓe ganduɗa kañum woni lande parti démocratique sénégalaise woni PDS ko ɗum waɗi ko waɗi gardidi natal muɗum kam musimen jeyden ko ɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde wiyetede kamɓe goni e jeyde wiyetede e jeyde nde ganduɗa kañum woni Walf quotidien ƴeewoyen e jeyde enquête quotidien kam musimen jeyden ko ɓe garti koye on ɗon braquage balle toon to cité Faysal garti noon e on ɗon polémique mo ganduɗa kay waɗi toon to galle o ganduɗa kañum woni Ousmane Diagne holno mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musimen jeyden ko ɓe kono noon jeyde arti e Yankuba Diémé mo ganduɗa kay kañum woni e jagoɗo kalfinaɗo o koninkoɓe leydi sénégal kanko noon arti e garagal Macky Sall o ete nder leydi sénégal o wi ko Macky Sall ala foof tumamuy walla ni ko ganduɗa kay ene fawa e dow muɗum kene haaldum nadde ɗo ete nder leydi ndi holno waɗiri e gardinde natal muɗum jeyde arti e keblanogol ɓe ganduɗa kañum goni maggal Touba mo ganduɗa kañum woni Serigne Bass Abdou Khadre joguiɗo konngol Touba kanko noon o holliti weltare makko holno golɗe goni e heblanede no hannirta ni ete ɗum ene tawe e jeyde enquête quotidien jeyde Vox Populi kañum arti ko yuti e alhaali e dawrugol mo ganduɗa kañum woni coalition mo Diomaye président ɓe kolliti noon oɗo saaha kay ko ina abbo e temedde ɗiɗi ganduɗa kay kañum woni e cadre uji taw noon ko patriote en ko kañumen kay goni ko cuɓi wonde e patriote de la république mbaɗi engagé woni tan ɓe kunima wonde kay maɓe takko hoore leydi ndi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gam gollodade e makko holno waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musimen e jeydiyankoɓe ɓe garti noon e on ɗon collectif des petits fils mo Serigne Touba ɓe ganduɗa kay ƴetti pellital gam ƴettude plainte nawa ɗum waɗa ɗum contre o mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko ɗum ene tawe e jeyde ɓe kolliti noon on plainte ɗon ɓe mbaɗi saisir o mo ganduɗa kañum woni procureur de la république nde ummoto e ko yewti on ɗon fon ɗum ene tawe e jeyde Vox Populi jeyde wiyetede L'As quotidien kañum noon arti ko e ganduɗa kay gartugol Macky Sall ɗo ete nder leydi Sénégal ko ɗum ji sababu noon kam musimen jeydiyankoɓe ɓe garti e natal o mo ganduɗa kañum woni Yankuba Diémé ministre des forces armées mo ganduɗa kay tottiti yende muɗum ko yewti e laaɗi garagal Macky Sall ɗo ete leydi ndi holliti ala foof ko ganduɗa kay ine fawa e dow makko tuma muyaji kini kadamo nadde e leydi ndi holno waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musimen e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jeyde L'As quotidien ƴeewoyen e jeyde ganduɗa kañum woni jeyde Tribune quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e pottital hakkude o mo ganduɗa kañum woni e Macky Sall kam e Diomaye Faye ɓe mbitande ko ɗon kay woni ko carte ɗe e peccite lawol gongol kono noon ɓe mbi waasi kay ko mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko holno waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe garti noon e Yankuba Diémé mo ganduɗa kay jagoɗo ɗinon konnguli ɗi o suuti ko yewti alhaali garagal Macky Sall ɗo o holliti ala foof ko ina haɗa Macky Sall nadde leydi ndi wona tumamuyaji pawaɗi e dow makko kay kide kalamo artude ɗo ete nder leydi Sénégal holno waɗiri kam musimen jeydiyankoɓe ɓe garti noon e ngal portal hakkude jagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder nderije e kam e ɓe ganduɗa kañum woni gomu tambin ko yewti alhaali juɓɓingol maggal Touba e ngal ɗon portal noon ɓe garti e on ɗon préparation won tan ngol ɗon e keblanogol on ɗon grand magal de Touba holno waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musimen jeydiyankoɓe
jani ko be ƴeewoyen jani guindirede Le Soleil kamɓe noon ɓe gatti ko yitiyal haali financement banque mondial ɓe kolliti noon Sénégal kay waɗi décroché ko ene tolni e 1.3 milliard taw koɓreje meɗen franc CFA fandarde noon ko ngam jokkude financement uji ko noon kadi wadde peeje ha wawde illidde yoga e nokkuji e nder leydi ndi ha tigui noon toon to diwan mo Casamance e toon to diwan mo Kédougou to e mbitande ɗum mo noon laamu ngu ina anniyi ɓeytade yuɓɓitinde e gueɗe ɗe ha wawa joktude ɗin ɗon nokkuji ganduɗa kay ko nokkuji jokiɗi kadi ko teskaɗi toon guura mumen walla ni ko ɓuri ko hewde e golle mumen ko ndema hono no waɗiri e gardidi natal muɗum e jayde wiyetede jayde guindire nde Le Soleil ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Quotidien kam musimen jaydiyankoɓe ɓe gatti koye ɓenɗon sukaɓe ganduɗa kay ɓe mbi ko ina abboy e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi walla capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere taw ko cukalel mo ganduɗa kay ko hay goto andat ɗum sababude muɗum noon ko wasde ko hay goto heptinani ɗum sababude muɗum noon ko wasde ɓe jogade kayitaji jibinande hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kam musimen e jaydiyankoɓe ɓe gatti noon e keblanagol on ɗon maggal mo Touba ɓe mbi noon on wonata ko ñande ɗiɗi nduɗo lewru on fandu darade ɓe gatti noon ɓe mbitande ko oɗo saaha kay ɓe ganduɗa kañum goni e Touba kulholidi ko inondation o kono de ɓe ganduɗa kañum goni gomugoyte yiidi e ɓe ganduɗa kañum goni tambiɓe leydi ndi gam ɓe mbawa yewtide ko yewti alhaali keblanagol maggal Touba holno waɗiri e gardidi e natal muɗum e jayde Rewmi Quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Yaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗon komi keɓnoɗo winndade o sifa e kellegal tan yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen robinde jayndeji wonata ko janggo soko weeli gueɗo ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji e Pindi TV woɗi jejjiti e wadde abonné commenté kamɓe partagé Allah jarama on jarama.